أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هنde altine sappo e jeeɗiɗaɓre lewru ramadana hijira annabi jameɗen muhammadu sallllahu alaihi wasallam diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be sappo e jeeɗiɗaɓre lewru tataɓru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. En ɗon fassira deftere Allah teddunde, en ɗon nder surol baqara, en ummiran dow ayare wa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. جمراوي فإذا قضيتم تؤنجادي وتؤنجبي مناسككم dewe moɗon kanjum woni kirseteɗi ko fadhkurullaha inne allah ka dhikrikum bana inniki moɗon aba'akum babiraɓe moɗon awa shadda dhikra ko kuma ɓurano on innirta babiraɓe moɗon. wa min annasi ɗon nder yimɓe man yaqulu on bi'o rabbana jawmimin atina hokku amin fi duniya ha duniyaru wama lahu fi l'akhirati min khalaq, wama lahu fi l'akhirati walanamo ha lahira min khalaqin ibgo e geɗam. to ayare ɗo nde ɗo tindina dedei hamɓe no ɓe waɗanno hijju nden be no jomirawo umri ɓe waɗa. nder ko en fassiri kenya dargo maɓɓe ha arafa be hawtugo maɓɓe ha mina be kuuɗe ko ɓe huwata ha totton. to nden jomirawo sei wi'ata ɓe wa idha qabaytum manasikakum, wa idha qabaytum manasikakum to on hokki deweterle moɗon. manasiku en bolli haala mon warina manasikana en fassiri ɗum diga totton. qadaytum aynanema kala hirso kala waɗo hijju ko umra fu ayi to o harmini o daktoto daktugo mako kanjum woni hirsugo dabbawa. to en mbi manasikakum haɗɗo ɗum kirsum nufete. to ayi ɓe pat maɓɓe ɓe kawtan kirsatteɗi maɓɓe ha musdalifa, totton on ɓe kawtata ɓe hirsa mina. to ndeyi ɓe timminta ɗum ayi ɗum nyalɗe tati ɗo. to ɓe ngaɗi ɓe dari arfa ɓe salan ɓe dilla musdalifa, nden ɓe wala totton. to weeti ɓe gartan ɓe ngaɗa tawaful ifada. to ɓe waɗi tawaful ifada nden ɓe lora ɓe laɓa ɓe waɗa hadiyaji maɓɓe
to ayɗo diga nyandere man nyande julde kanjum woni sappore zulhijja to haala hijju ka timmi to goɗɗo laɓini o dattake sei gotel warango iyalu mako tan ɗo ka sei to timmini fiɗugo nyande man on bo o fiɗata jamratul aqaba to haɗo hamɓe al'ada maɓɓe hamɓe araɓɓe to ɓe timmini hijjuɗo al'ada maɓɓe to ɓe timmini hijjuɗo sei ko moyjo umma waɗa ka ƴonugo mamiraɓe mako waɗa ka suɓugo masiru mamiraɓe mako o wi'a hanko ɗo mama mako kaza mama mako yetti kaza baba mako kaza leñol mako kaza ngam man hanko bo Allah waɗa mo ɓura non non ko moyjo sei waɗa ka limtugo saaro en be nanta mamiraɓe kanjum woni al'ada maɓɓe to sei jomirawo wiyata ɓe a'a to haɓe timmini dewe maɓɓe ɗo ko woni dow maɓɓe ɓe waɗa ka innugo Allah innugo bo en mbi zicru je hijju kanjum ɗum torugo Allah on je ñarɗe mina yadama fu tora Allah deydey haaje mako ko mari haaje ha Allah kanjum on mara haaje haɗɗo faida kaɓaytum manasikakum faskurullah ka dhikrikum aba'akum inne Allah bana no on inniranno baabiraɓe moɗon haɗɗo se ɓe mbiyata lallay ayare ɗo nde ɗo sappa en ase hijjore wolwantende haɗɗo ɗo heferɓe fu ɗo hijja amare ngam ayare waran asurol barato je jomirawo haɗata hefre ɓe ɓattugo julurde man ma innama almusiruna najisun fala yaqrabu almasjid alharami bada amihim haza diga hikka ɗo to hijju he'i kefero metata ko wara hijja tona a julɗo ni a hijjata mana dedei suudu man ndu warti ndu hurma ɗum keru tan amma haɗɗo ayi jomirawo sevi fa ida qabaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum inne Allah bana no on innirta saaro en moɗon ase woodi ɓe silmay ɓe ɗon dow kufru maɓɓe hamɓe ma ɓe hijjan hamɓe to ɓe hijji ɓe yetti ha nokkure man ɓe timminin manasiku maɓɓe ni to ɓe waɗan ka innugo babiraɓe maɓɓe goɗɗo sei wiya Allah am a hokki baba am jawdi kazari a hokki mo ɓikkon kaza a hokki mo daraja kaza min fu hokkam irum man kanjum on sei jomirawo wiyata aa ɓe waɗa ka innugo Allah ɗum lata nyalamaji innugo Allah e torugo Allah kanjum on umra ha ɗoɗɗon nden jomirawo wi fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum awa shadda zicra ko kuma a'a inne Allah ɓura no on innirta babiraɓe moɗon mana bana heferɓe watta ka innugo babiraɓe maɓɓe to ɓe timmini hijju onon waɗe ka innugo Allah ɓura non non ngam ɗume onon on woni dow sahaba onon on woni kanditiɓe sei jomirawo yecci en wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minan nasi ɗon nder yimɓe man yaqulu wi o rabbana jawmi min atina hokku amin fi dunya ha duniyaru Allah am hokku amin kaza ha duniyaru Allah hokku amin kaza ha duniyaru wama lahu fil akhirati min khalaq o wala geɗal gongal feere ha lahira to ɗo sappa en hamɓe heferɓe ɓe sigayi woodi lahira ma sakko barjital lona kanjum waɗi ngayatu darande maɓɓe ko kuma bu'du nazari maɓɓe ko ɓe wawata larugo fu ngendam duniyaru kanjam tan ɓe yi'ata kanjum waɗi ko ɓe torata fu hunde duniyaru ɓe kowoni ha duniyaru hamɓe julɓe bo ɓeɗo andi ngendam duniyaru kam ɗum misalu on babal tajriba on ngendam haqiqa ha lahira woni kanjum waɗi jomirawo sei waɗi hamɓe mumini en ɓe inna Allah ɓurano ɓeɗo ɗo innirta babiraɓe maɓɓum ngam ɓeɗo ɓeɗo inna Allah amma dedei haajeji maɓɓe pat ɗe duniyaru on ɓeɗo inna babiraɓe maɓɓe haaje maɓɓe pat bo je duniyaru on kanjum waɗi ko ɓe torata pat hunde duniya tan ɓe torata sei ɓe mbiya rabbana atina fi dunia wa ma lahu fil akhirati min khalaq o wala geɗal ko ngalewal ha lahira ɓe anda lahira ɗon ma ɓe sakko ɓe waɗa ko kanjum waɗi jomirawo sei tinninta mumin en ndano wonata nam wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa minhum jomirawo wi ɗon nder maɓɓe man yaqulu wi o rabbana jawmi min atina hokku amin fi dunya ha duniyaru hasanatan ne'ma wa fil akhirati ha lahira hasanatan aljanna waqina hisnu min ko renu min azaban neri yangada yite jomirawo settindini ndano mumini en woni hamɓe ɓeɗo andi lahira ɗon barjital ɗon kanjum waɗi hamɓe ɓe toran duniyaru amma haɗataɓe torugo lahira bo kanjum ɓe wi woni ko woni kamara goɗɗo timmidina ɗe ɗiɗi fu wa minhum ɗon nder maɓɓe hamɓe o muminen man yaqulu bi o rabbana atina fi dunya hasana
rabbana jomin atina hokku amin fi dunya ha duniyaru ɗo hasanatan boɗɗum. to haɗɗo waɗiɓe tafsiru o wi hasanatun ko woni haɗɗo ko nufete ɓe hasanatun haɗɗo al ibadatu wal maghfira. aa ko nufete be kalimol hasana ɗo ɗum dewal be nanta yafuwe. woɓɓe feere bo nder waɗiɓe tafsiru ɗum aɗa ummi abi rabah o wi hasanatan haɗɗo ɗo nufa jawdi tan nufete. woɓɓe feere wi katadatu o wi hasanatan ɗo nufa ne'emaji duniyaru. woɓɓe wi rabbana atina fi dunya hasanatan ɗo nufa aa debbo boɗɗo. waɗiɓe tafsiru wolwi kujeji ɗuɗɗi hananta fassurugo ɗume on nufete be rabbana atina fi dunya hasanatan, amma to a hawtiɗi sai a tawa ɗi pat maji ɗi nasti ha nder ɗo. to a wi kalimon rabbana atina fi dunya hasanatan nema ni sai a tawa jawdi ɗo nder nema, jamu ɗo nder nema. woɓɓe woɗi ɓe wi ɗum jamu on nder jam, kanjum kalimol suddiyu o wi assihatu fil afiyati ko kuma al afiyatu fi sihati. laata jam ɗo ha leddi, jam ɗo ha wuro, nden an bo a laata a jamo, kanjum woni hasanatun. to sai a tawa kalimol hasanatun moɓi ɗiɗi fuu maji, to woodi gotol ngakki ha nder maji fuu, to sai a tawa nema duniyaru timmidai. kanjum woni arande goɗɗo o laata o jamo, ɓawo jam ɗo yalɗiri, nden o mara jamu, nden bo o mara jawdi, nden o mara nemaji duniyaru fuu nder man teriɗiraɓe. nden ɗi fuu maji bo to ɗi ɗon wala ɗi welata sai o laata oɗo o rewo Allah, oɗo mari ibada ɓe nanta imanu. ko goɗɗo mari ha duniyaru pat to ibada ngakki, to ɗum warti ɗum yangada on ha mako, ko kuma ɗum warti ɗum torra on. amma to goɗɗo heɓi ɗiɗo ɗi pat maji ɗi yaaliri, nda o heɓi hasanatun ɗum pat maji ɗum yaaliri, nden nda ibada bo wari timmidi, to ɗo on woni kamala heɓake. kanjum woni duniyaru fat timmidi haɗɗo ni. kanjum ɓe mbiyata ma ajmala dina wa duniya isa jamaa. goɗɗo no on nanɗo belɗum duniyaru semo o heɓi duniyaru ndu fuu maru, ɓawo jamu ɗo yalɗiri be jam, nden jawdi ɗon ne'ema wari yaaliri, nden ɗi fuu maji bo oɗo tongiri ɗi ibada, oɗo tongiri ɗi ibada be kulol Allah. to wala mo duniya heɓi duniyaru yetti oɗo ɗo. kanjum waɗi ɗon nder ko goɗɗo torata, o tora boɗɗum ha dina to ha duniyaru, o tora jawdi ha duniyaru mako. nden nder moni ɓe wi to ɗum on waɗi munasaba ayare ɗo, jomirawo arti o yecci en ay man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati, amma sai o tindini ɓeɗo ɗo ɓe mbiyan rabbana atina fid dunya hasanatan, nden wa fil akhirati hasanatan. wa fil akhirati hasanatan ɗo ay ɗume on woni modi ɓe tafsir pat ɓe fottini haɗɗo konngol gotol. ɗume on woni hasanatan ha lahira, kanjum woni aljanna tan. ɓawo duniyaru heɓake, nden aljanna bo heɓo ha lahira, to ɗum ɗi pat maji ɗi timmidi. nden o waɗi tazilu o wi waqina azaba ner, reenu amin yangada yiite. to ɗum on warta itta mbelengaji ɗo ɗi fuu maji, kanjum woni yangada. to goɗɗo warta tora boɗɗum ha duniyaru, o tora nema ka duniyaru, nden o wara o tora nema ka lahira, kanjum woni aljanna, nden Allah bo renamo. to nanema goɗɗo heɓata ko nema lahira nden yite wona. nam woodi woɓɓe ɗon hedde ko ɓe jokka nema man sei to Allah yangiti ɓe, bana irum marɓe aybe, ɓe heɓay bo ceetotoɓe, nden ɓe kuuɗe maɓɓe bo yottai laɓɓina ɓe, amma ɓe mayrai kufuru. nanima ɓi adama to o mayrai kufuru, o mayrai hawtango Allah, to ko noɗi o dumata nder yiite. to kanjum waɗi jomirawo yangitanmo fodde geddal maako be aybe maako, sei to ɗi timmi nden o wurta, to o heɓai ceeto. amma to o heɓi ceetoɓe sei a tawa o wala kuuɗe maako ernatamo, amma o nasta nder ceeto salihi en, jeyaɗo Allah salihi en ceetanmo. to kanjum waɗi nder ne'ema aljanna a heɓa aljanna wala torra. kanjum waɗi o wi waqina azaban nar, reenu amin yangada yite. mana to goɗɗo o arti o yangitama, o foori, o wuli, nden o wurti o nasti yite, o nasti aljanna, lallai o heɓi aljanna kam, amma na o yangitama, o nani yite. to ko woni ne'ema timmuduka kam, heɓa ne'ema ka duniyaru timmida, nden heɓa lahira bo ɗon bo heɓa aljanna wala yangada ha majum. kanjum modi o wi munasaba ayare ɗo be nanta ko sali ɗo sappa en haala hijju. kanjum ɓe mbiyata
alhajjul mabruru laysa lahu jazaun illa aljanna. hijjore timmudude nde mana nde timbidi sharɗi mare nde wooɗi ko ɗume mare yalɗiri nde wala baraji senanta aljanna tan, wala hunde feere sey aljanna tan. waɗi ha nder hadise ji annabi sallallahu alaihi wasallam ha o wiyata goɗɗo to o hijji hijju o timmini ayi o wurti ka yewma waladatu ummo. to ni goɗɗo o hijji falam yarfus walam yafsuk haraja ka yewma waladatu ummuhu. to ni goɗɗo o hijji o waɗay rafasu ɗo en mbi kenya, o waɗay fusuku, o waɗay jidalu, to o wurti hijjore mako ɗo bana nyande dada mako dañimo. ɓingel nyande dada magel dañigel ngel wodi aybe, ngel wala aybe. to latan goɗɗo man banni o woni o wurtan bana nyande dada mako dañimo, o wala aybe ko irum moyjo ha mako. to kañum wodi ɓe wi munasaba ayara ɗo be ayaje caliɗe ɗo sappa en a senane ma ngayatu hijju ɓawo timmudugo ibada ɗuɗugo do'a. to wodi ko goɗɗo torata ha hijju ɓawo jamirawo arti wolli ɗo, to nda do'ayre nde o watta. rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. allah hokku amin ha duniyaru nema, ha lahira allah hokku amin aljanna, hisnu amin bo yangada ko kayha. Naam. ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. jamira wi ulaika ɓeɗo ɗo ko ɓe ton maɗa nasibun geɗal lahum ɗo wodani ɓe mimma kasabu ɗum ko ɓe faggiti. wallahu jamirawo sari'u o yawo alhisabi horsotike. haɗɗo ayi ɓe to jamirawo yecci en haala maɓɓe wa minhum man yaqul rabbana atina fi dunia wa ma lahu fil akhirati min khalaq. ɓe mbiyan allah hokkuɓe ha duniyaru ɓe wala geɗal ha lahira. amma nda ɓeɗo ɗo bo ndaɗo ɓe wiyata wa minhum man yaqul rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. sey jamirawo wi noyi? sey jamirawo wi ulaika lahum nasibun mimma kasabu. ɓeɗo ɗo ɓeɗo mari geɗal hakko ɓe faggiti. ɗum woni ɓe faggiti ɗo modi ɓe tafsir sey ɓe mbiyata aa ɓawo hijjore. to ni ayara ɗo e mbi nde ɗaɗo munasaba ɓe hijju on. ko ɓe faggiti ɓawo hijjore mabrurure ɓeɗo mari geɗal ha lahira. woɓɓe on mbi do'a kaɗo ɗo kanka on nufete haɗɗo. to ni ɓi adama o laati oɗo do'oro do'a kaɗo ɗo, to fa oɗo mari nasibu nder ko o faggiti. mana hanko on ɗaɓɓiti. ayi ɓeya to kam ɓe mbino rabbana atina fi dunia wa ma lahu fil akhirati min khalaq. allah mo hokku amin ha duniyaru ɓe ala geɗal ha lahira. ɓe bo ɓe mbi'a allah hokku amin nema ha duniyaru, ha lahira bo hokku amin aljanna. to kanjum jamira safi ulaika lahum nasibun mimma kasabu. ɓeɗo ɗo ɓeɗo mari geɗal nder ko ɓe faggiti. ɗume noni ko ɓe faggiti? kanjum woni kuuɗe maɓɓe boɗɗe, ko kuma waɗɓe umra ha umra muɗum, ko kuma waɗɓe hijju ha hijju muɗum, ko kuma ɗiɗɗum ɓe innugo allah ha ñalawmaje ɗe ɓe mbi yimɓe inna allah, ko kuma waɗugo du'aji ɗiɗo ɗo. kanjum woni nasibu mimma kasabu. wallahu jamirawo sari'u o yawa alhisabi horsotiki. to ko waɗi jamirawo waddi hala hisabu haɗɗo modi ɓe sey wiyata yimɓe to neptitina do'a. mana ta a tori allah a wi allah hokke allah hokke allah hokke allah hokkayma. ko a tori man ɗo jamirawo wima ulaika lahum nasibu mimma kasabu. amma se o wima wallahu sari'ul hisabi. ta ba en bolli ka ñalawmar salta tori heɓay wala ha allah. ko a tori man a heɓi, amma heɗitu ñalawmare hisabu. kañum jamirawo o yawa horsotiki dedei ko a tori man ɗum pat majum a yiyan ɗum. nam. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. جمراوي واذكروا الله إني الله في أيام هانيلو ماجي معدودات لمنادي كو لمادي فمن تعجل كوم يودني في يومين هانيلو ماجي ديدي
fala isma alayhi zunuba wala dow maako wa man ta'akhkhara on cabbitinɗo o sikiɗe ñalɗe tati fala isma alayhi zunuba wala dow maako liman ittaqi ha ɗen huluɓe Allah o rentuɓe wattaqullaha kule Allah walamu ande annakum no onon ilayhi faaki e maako tuhsharuna moɓeteɗon ayare ɗo kayre on wari timmitini shani manasikul hajji diga ha nokkure waskurullaha fi ayamin ma'lumat litaskurullaha fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqakum min bahimati lan'ami hatto jamravi an ayamin ma'lumatin haɗɗo bo jamravi ayamin ma'dudatin to ayamin ma'dudatin haɗɗo wala to anani ɓe wima ayamin ma'dudatin to ɗo nufa sappo e go'ore be sappo e ɗiɗabre be sappo e tatabre kanjum woni ñalawmaje sheeli banda yawman nahari to bo anani ɓe wima ayaman ma'lumatin to ɗon bo ɗo nufa ñande julde yawman nahari be nanta go'ore be ɗiɗabre to noka famorte ay jamravi waskurullah fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayni to goɗɗo o yawɗini hanko o rammiɗini mana fiɗugo jamaroje en andi jamaroje ɗon ɓawo tawaful ifada ay ɗoɗɗon on ɗum fuɗɗata fiɗugo jamaroje to ɗum fuɗɗi fiɗugo jamaroje ñande arande kam jamaratul aqaba tan fiɗata nden ñalawmara ɗiɗaɓe o lusɗa nden woɓɓe feere ɗo haaɗa ha magal woɓɓe feere ɗo sika ñalɗe tati to kanjum ñalawmare tatabre ɗo nanema jamravi liman ittaqe amma waskurullah fi faman ta'ajjala fi yawmayni ñalɗe ɗiɗi kaɗe wajibi to a sikayɗe iyam nangi maɗa to amma ñalawmare tatabre de mukhayyaru kanjum waɗi to ha fi ayamin ma'lumatin sai a hoosa yawman nahari ñande julde be nanta sappo e go'ore be nanta sappo e ɗiɗabre to a bo a wi'a ayamin ma'dudatin to ɗon bo sappo e go'ore sappo e ɗiɗabre sappo e tatabre ngam sappo e tatabre ɗo nde khiyaru on ɗo fa hananta hijjuɓe waskurullaha fi ayamin ma'dudat e noy ɓe hijjay bo ɗon bo en andino wali tukabbirullaha ala ma hadaykum hatto wakkati en ɗo volano hala sumaye to kanjum on woni innuki Allah ki faman ta'ajjala fi yawmin faman takarab ɗo kanjum ñalawmaje tati diga ñande julde ha tatabre julde to haɗɗo tafsilul mazahibi woni ɗum habbiran woɓɓe wi diga julde subaha ñande julde layha man ɗum fuɗɗata nafugo ɗum fuɗɗata habbirgo sey ñande tatabre asira ɗum habbirta ɗum timminta habbirgo woɓɓe feere wi a'a to ɗum warti iidi ɗum juuli zuura ñande julde ɗon ɗum fuɗɗata kabbiroje nden ɗiɗabre tatabre ha to ɗum juuli subaha ñande tatabre woɓe feere wi a'a sey to ɗum juuli mangariba woɓe feere rammiɗini ha asira ɗo tafsilul mazahibi ko ɓen be konngol maɓɓe en ma menen masaba men maliki kabbiroje fuɗɗan zuura ñande julde ɗe timman bo mangariba ñande tatabre to ko waɗi e wi faman ta'ajjala fi yawmin fala isma alayhi faman ta'akhkhara ngam fottinama ñalawmare tatabre ɗo kay ɗon latata nayabre mana ñande julde be nanta nayabre kare wala hirsugo amare kanjum waɗi kayre jamravi liman ittaqa goɗɗo hunoɓe Allah hamɓe mana dede ɓe marɓe nashwa ha ibada marɓe yiɗuɓe dede ibada maɓɓe pottimmida ko ɗume ta ngakka kanjum watta haɗo nder sahaba en ngaliban maɓɓe e fuu maɓɓe woɓɓe feere mawɓe maɓɓe ɗum saydna Umar ayi hanko on ɗuɗɗin hijju menenta saydna Usmanu fu hijji ngaliban ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo gaɗa woɓɓe ɗo waɗa balɗe ɗiɗi woɓɓe ɗo waɗa balɗe tati ɓawo julde man to haɗo faman ta'ajjala fi yawmin fala isma alayhi wa man takarra fala isma alayhi liman ittaqi wattaqullaha kule Allah walamu annakum ilayhi tuhsharun walamu ande annakum no onon ilayhi faake ma ko tusharuna moɓeteɗon to sey modi ɓe wi'ata nda jotta haala hijju timmi nden sey jomirawo waddi haala hashru walamu annakum ilayhi tusharuna to sey ɓe mbiyata nane ma hijju ɗo hawta ɓiɓɓe adama feere feere diga asrul jahili man
diga asrul jahili laatake hijjuɗo hawta ɓe, amma to ɓe sendiri to tona sa'a ɓe metata ko hawtugo. Ay kanjum woni Imrul Qais yimino ay gadata gadinna fasalikum bannu nakhlatin wa akhara minhum ɗume badna kabkabi ko to asali kamɓe ɓe sankitan sankitol je ɓe metata ko hawtugo, sei latani ɓe ɗum wakkatil non wakkati yirumede on ha maɓɓe hamɓe araɓɓe, ngam goɗɗo feere to ɓe jiidi ɓe kawti ha hijjore ɗo to hamɓe ɓe meta ɓe yiida ka sali ha duniyaru timmi. Ay kanjum waɗi o wi'ata ɓeɗo kawta, o wi o meɗay laarugo irum sankitol irum ngol ɓe sankitita ha nanta hijjuɗo. To ɓe sankiti sankitol man ɓe metata ko hawtugo, o e fere ka metata yiida har abada, kanjum o e fere tokkiran banna nakla, o e fere bo tokkiran ɗume kuje ɗo kabkabu, mana ɓeɗe ɗo fa'anni ɓeɗo bo fa'anni ɓe cankiti ɓe metata hawtugo. Nane ma en andi zamanuji maɓɓe mbi silmu ɗo famɗi ha maɓɓe, jam ɗo famɗi ha maɓɓe, ɗum kaɓe on ɓuri ɗuɗugo. ɓawo kaɓe ɓuri ɗuɗugo go bo sei laatake kadi ɓe wala jam, sei lebbi kurmadinkeji tati ɗo tan kanjum ɓe kawtata ɓe gaɗa luuɓe maɓɓe, ɓe gaɗa ɗiɗi gimi maɓɓe, to ɗi timmi ɗo ɓe wari ɓe hawte hijiro, to ɓe wari sankutugo ɗo to a yima jurum ɗum kadi. To banni zamanu nabijo sallallahu alaihi wasallam ɓawo hajjatul wada'i kanjum ɓe mbi'ata toni yimɓe ɓe dari arafa ɓe cankiti to woɓɓe ka metata ko yiida sei nyande darngal haɓe kawtata ɗo. En ɗo andi jotta ngaliban yimɓe wala ngakka million 2 hijjata, yimɓe ngakkata ko million 2 hay ɓe kawti million 2 ɗo ɓe meta ɓe kawta kam ɗo ka sei nyande darngal, ɓe pat maɓɓe lora ɓe hawta nokkure mai kam arti sali, sei hijju laati ma'alamu. Kanjum waɗi jomirawo wi wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharuna, ba on giyata on kawti ha hijju, on lori on cankiti, wala mo metata yi'ugo bandum, wala mo metata bandum hawaɗi, o e feere halkiri banni, o e feere mayiri nonnon, o e feere bo metata ko heɓa lora, o e feere to yehi hoti e gure metata ko heɓa wurta ɗo. Ande Allah fatammi moɓan on fuu moɗon, wala mo andi annakum onon ilayhi faki makko tusharuna moɓeteɗon. Bana no on yiyata on hawti hananta arafa be nanta mina, on gaɗi nyalawmaje on cankiti on metta hawtugo ɗo, on anda Allah moɓan on fuu, amma moɓuki ki Allah al awwalina wal akhirina, diga arande en ha nanta ragare en on pat moɗon on hawtanamako. Naam. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويعجب الله ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس من أون yujibuka qawluhu komgol mako wawɗinte o fottinte fil hayati dunya ange ndam duniyaru, wa yashhadu llaha o saydina Allah ala ma fi qalbihi ɗum ko woni ha ɓernde mako, wa huwa hanko ɗo aladdu o ɓuri satugo alkhisami jokkirgol jo. Ton jotta en timmini haala hijo ba en mbi diga hesikena dangrange islama joyi fu hawtama diga fuɗɗugo, kanjum diga fuɗɗode surol baqara hananta wari toyi wari ha nokkure ndeyere wari hananta waskurullaha ɗo, are waskurullaha ɗo kanjum waɗi nde ɗo timma to ma cani dina ka fu timmi. Kanjum moɓɓe feere wiyata nder modiɓe ɓe wi qur'anu be shara'i o Allah pat timmi ha kisbeje tati ɗo, ko lutti fu ɗum tafsilu ko lutti on diga waskurullaha ɗo, diga wamine nasumani yujubi ka qawluhu ɗo to ɓe ɗo fassira dedei ko tama wolwa hananta kisbeje ɗe en jangi ɗo, ko lutti fu ɗo ka diga wakkatel man hananta bakara. Kanjum waɗi kala ayare fu to ala rasulul bakara bana wodi ɓe wiyata aynane magol ɗo nandi bana ɗum talhisu qur'anu gaba ɗaya, mana ɗum somari on je deftere alqur'anu fu muɗum ko woni ha nder magal pat ɗum haala qissa annabo en, ɗum haala tawhidi, ɗum haala shari'aji, ɗum haala akamu, ɗum fuu majum ɗum wolwama ha kisbeje tati ɗo. Jotta ka ɗume on lutti tafasilu on. Ay kanjum waɗi ayinde en timmini no surul bakara diga fuɗɗore magala to ayi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi ko
وباليوم توسي هذا بو فيني ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا أي آيات دو نوري دو فسر إيروم بياتونغو من الناس go ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ومن الناس أندريم به من يعجبك قوله في الحياة الدنيا كونغول ماكو سي فتاني هانغي نام دنيارو كونغول ماكو سي فتاني انت وان كاي سوتو دum hala wobbe wi addo dolona nafiki en wobbe mbi dolona yimbe on ayinabe der yahudu en ha wiibe dum nafiki en be mbi arande jippi ha bi'etedo aknasumnu qaisin saqafi der bani saqifin o woni amma o luuri be mabbe se o warti ha julbe o wanginay islama mako amma bo bolle mako de belde daga ni kuude bo nyiddude nda welugo bolde to o wolwi aynane ma salago ko bi arsinatin idadin ashihatin alal khairi ko kambe nane ma be do way welugo demgal to goddo wolwi hala se to anani beldum maga amma kugal mako luti non kanji jamra se tindini akna sunnu qaisin man hanko be irum mako adrab mako hado en do bolla ko ne qur'anu fa na jippi do goddo goto ba qur'anu na jippi hananta zamanuru woru ba qur'anu jippi do ummatore annabijo fu diga zamanuru annabijo hananta nyande dargal kala ayaje alari wari do pat de do hokka ma dume dum istilahu on kala mo nasti nder kugal man pat hanko fu nde wolwani mo wakkati elma to ni nasti nder kugal irum gal do ni to am fu ayare man wolwani ma to ha goddo wadi irum kugal akhnasum qaisin ni to hanko fu jotta ayare man jippi do mako alla do wolwana mo o nasti nder wa min an-nas man yujibuka qawlu fil hayati dunya to wari wollugo kongol mako ka bongol yujibuka qawlu yujibu dum don nder kalimol ujubu ko kuma ajabu to awi ujubu dum hayta on mana wawdinare be yonki goddo o wawdina yonki mako ha o yi hanko do bawala ko yottimo o wada shuuru man nden se o wolira bolle do shuuru mako do to o wolli bolle man do bo sede fottana yimbe kanju wadi sebe ko so min nasman yujibu ka qawlu goddo fere bo wi kaaye fa on nda haqiqa goddo no woni fere amma nda bo ko o wi'ata feere to se laati ɗume ayar nde ɗo wongitina mbede no woni faaru kayefa nda no a woni nda bo ko a wi'ata kañum yo rawi min nasmani jibe kawri filati dine wa yushhidu llah ala ma fi qalbi o shaydina allah ko woni e ɓernde makko woɓe mbi'a ayar nde ɗo wowi kala nafiken fu ngam nafiken to ɓe ngari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi'an ɓe silmi to ɓe silmi bana kawre surul bakar to wa zalaqul lazina amanu qalu amanna ay ɓe nuɗɗini nen haɓe wi nuɗɗinde so ɓe wi annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe wi'a wa yushhidul allah ɗo andi ha nder yonki amin minon ɗo min nuɗɗini wa yushhidullah ala ma fi qalbi bolle mako ɗo ɓe ɗo hokka sura be ko o wiyata ɗo allah ɗo andi ha nder ɓernde amin minon ɗo min nuɗɗini wa yushhidullah ma fi qalbi wa huwa aladdul khisam jamra wi o sata jokkirigol jo mana to ummi o dilli dedey to o fuɗɗi jokkirgol kalimol aladdu kango ngol hosama diga ladadu ayi ɗum nastini deeli do deeli on kanjum wartirgol aladdu man ɗum monni deeli nder deeli ananta sarafu to huwa aladdul kisam ɗo ngol hosama diga ladadu kanjum ɓe mbiyata ladudu aladdu ɗo fassira hollugo saatugo hunde tafaniya hunde mana irum magol irum jaddal jiddu laddal liddu e ko nandi e maji alunga o waladdul khisam o sata jokkirgol jo to ha o jokkiran nda o wolan kalimol ngol wela nden o shaydinan allah bo ko woni ha ɓernde mako amma bo o sata jokkirgol jo bo wa iza tawalle وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد جبرافي وإذا تولى توتي سعى سي أويها في الأرض هذا ولدي
liyufsida fiha ngam o wonnita dow maji wa yuhlika o halka alharsa gese wan nasla e ɓiɓɓe dabbaji wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alharsa wan nasla wallahu jamirawo la yuhibbu o yangitan alfasada wonnoɓe fo wonnitoɓe o iza sa'i haɗɗo nayi jamirawo naɗo tindini men welugo ɗemgal maɓɓe be saydingo maɓɓe Allah amma to o dilli o wacci annabijo sallallahu alaihi wasallam ko kuma o sotti hananta mawqif ɗo sa'e fil ardi so o yaha sa'e ɗo mari manaji ɗuɗɗi amma ɗi ɓuri jalugo ha ɗiɗi sa'ayu je yahugo mashiyu be nanta sa'ayu je kuugal je fi'ilu o sun'u kanji ɓuri jalago ko da yake goɗɗi feere je irada ɗo ha nder maje je tahqidu furu ha nder maɗe irum je fir'auna summa hashara fanade irum maji ɗon fa adbara yas'e summa adbara yas'e ayi ɗon nder maji kañum ɗo je tadbiru on mana taskugo amma haɗɗo sa'a ɓuri yahugo ha qur'anu ha wari fu ɗo yaha dow mashiyu yaadu ko kuma dow sa'ayu kuugal bana ha nokkure ɗo sa'a je yahugo on ko de ke woɓɓe nder modiɓe tafsir ɓe mbi'a sa'a je huugo on haɗɗo man nden bana to wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ya hatto bo en andi ɗume je huugo kuugal on o huwi kuugal man o haɗɗo jemra wi wa iza tawalle to o totti o wayliti o acci dede muminen ɓe o woldino ɗo sa'e fil ardi so yaha dow leddi li yufsida fiha ngam o wonna ha dow maari haɗɗo wi'uɓe ayare nde jippi dow akna sumnu sharikin mo en bolli hala mako nane as-saqafi ayi nda ko o wari o wadi be annabijo o wolli bolle boɗɗe ɓe mbi hanko akna sumnu sharikin ayare ɗo dow mako jippi ngam wakkatiyel ɓe wurtino ko nu badar ayi hanko o laati o ɗon nder hawasina o ruɗɗiti bana yimɓe 300 fu nastayi nder konu wargo habda be annabijo ayi o waɗi hunde wonne on amma diga ɓawoɗo ɗon sei o sali o yehi o tawi gesa julɓe sei o wuliɗe o tawi ɓe ɗo mari dabbaji o mari ɗi woɓe wi ɗum bamɗe o waɗi ka marugo ɓikkon majum woɓe bo wi a'a akna sumnu sharikin nder bani sakifin o woni amma sei o luri be maɓɓe sei o doggi o warti hananta julɓe o wanginayi islama mako amma sei diga ɓawo o lori o ɓeeti o yehi hananta leñol mako man o tawi gese maɓɓe o mofti jamare mako ɓe waɗi maɓɓe 300 sei o wari o wuli geseji maɓɓe ɗe fu maji gese sakifu nden o mbari ɓiɓɓe dabbaji maɓɓe kanjum jemra sei jippini are ɗo iza tawalle sa'a fil ardi li yufsida fiha nga o wonna ha dow mari wa yulika al harsa wan nasla wa yulika o halka al harsa gese kanjum o wuli gese wulugo gese wan nasla bo ɗo mbo ɓiɓɓe dabbaji ayi wurtinama diga naslu o wi ɗum bamɗe on o mbari ɓikkon maje e ko nastata ha nder ayare man fu jamira wi wallahu la yuhibbu al-fasad jamirawo yangitan waɗoɓe irum bonondaji ɗo nder maɓɓe akna sumnu sharikin man woni na'am وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له تدعو ويامو اتق الله هلو الله أخذته العزة نيانغا أو جينغي أخذته سي جوغامو o hoosamo bilismi be nanta zunuba fa hasbuhu jahannama ita jahannama he'imo fala bisal mihad so hallugo be'itte nokkure ɗo jamira se tindini wattan mako hanko waɗo irum kugal ɗo to ha ɓe haɗimo waɗugo aybeji ɗo ndano o watta ɓe jagillo ittaqillaha to yimo hulu Allah akazatul izzatu sei jogamo ko wonte izzatu ha maɓɓe ɗaɗon mbi'a izzatu kanjum on nyanga ko kuma jingi maɓɓe ɗum jahiliya ko kuma iba'u salare ha maɓɓe
mana ɗum suura on nder suura mawnitare nde goɗɗo nanata ko tindinego, nanata wasego, nanata ko haɗego. To kanjum on wakkatiyel hamɓe to ha nda ɓe ɗo waɗa bonondaji ɗo, goɗɗo wimo waru accu banni sei o nana bana irum mako ɗo ni goɗɗo wi'a haɗanmo, bana irum mako ɗo ni goɗɗo wi'a haɗanmo. ayi ɗum suura nder suura majji mawnitare. Jamra wi fa hasbuhu jahannam, yiite jahannama he'imo, mana ƴaggare mako be izzatu mako be irum jingi ɗum jahiliya o nanata ha ɓernde mako ko ɓuri sembe wolwanego ɗo, yiite jahannama he'anmo, ko yiite jahannama he'imo. to yiite jahannama kange nane ma Allah waɗi nge yangutowe mawnitiɓe, ngam yiite en andi ɗo mari darakatu, ɓe mbi en darakatu jeeɗiɗi ko feere feere. jahimu fuɗɗata nden jahannama man, nden aɗo tokka aɗo dirta ha nanta ha wiya sakitita, mana dedei no gedde yimɓe wa'i fu totton on dammugal ngal ɓe nastinte. ay haɗɗo ɓe mbiyatan innal munafiqina fi derki lasfali minan nari walan tajida lahum sabila. ay nafiki en hamɓe ha les ton Allah sigata ɓe, mana kala yangada yimɓe yite fu ɗo jurta dow maɓɓe hamɓe Allah renu en. to kañum jawira wi hanko marɗo izza irum kaɗo ɗo to fa hasbuhu jahannam, yite heimo fala bisal mihad. nde jomirawo tindini wi yite heimo so wi kaay be'itte man ɗe halli, mana ɓi adamajo mo laati yite jahannama on woni be'itte mako e ɓe wallintama dow maje to be'itte man ɗe halli. Naam, Allah renu en. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس دندر يمبه من يشري نفسه، من اون يشري صودة نفسه ينكي ماكو ابتغاء ngam ɗaɓɓutuki mardatillahi yarda Allah. wallahu jomirawo ra'ifun o enɗotoɗo e kinnotoɗo bil ibadi ibgo e jeyaɓe mako. to ayare ɗo se nde wari nde ɗo liddotira be nanta ayaje salinde. ayi wa minan nasi man yujibuka qawluhu no ha ayaje tati. nden ndeɗo ɗo bo se nde wari se nde ɗo tendina woɓɓe fere nder sahabo en. woɓɓe ɓe mbi ayare ɗo khasatan nde jippi ɗo ashabu raji'i. ashabu raji'i nder man ay Khubaybu woni, nder man Zaid ibn Disinna woni, nder maɓɓe ay Qasim ibn Abil Akhlah woni, Hamiyu Dabri. ɓeɗo ɗo ɓe wurti ɓe jeeɗiɗo ɓe ngari. woodi woɓɓe feere nder a'imɓe araɓɓe ɓe mbi ɓe silmi gaɗa fana, ɓe ngari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi ɓe silmi, amma annabijo hokka ɓe ɓe yata jangina ɓe qur'anu. annabijo sei hawti ɓe benanta yimɓe jeeɗiɗo sahabo en, yiɓe nda dillide be maɓɓe. nde ɓe dillidi be maɓɓe ɓe yi ɓe yotti caka ladde hakkunde Makka be Madina ɓaawo konu Badar ɗum waɗi. sei ɓe nangi ɓe haɓɓi ha ɓe haɓɓanɓe ɗo ɗoɗɗon nder maɓɓe Qasimumnu Sabit ibn Abil Aqla hanko sei o habdi be maɓɓe o wi a'a ɗo ɗum khiyana. ay ɓe jaɓi en ha annabijo to yahi jangana ɓe qur'anu nden ɓe fuɗɗi habre be maɓɓe, ɗum khiyana on, wala komi yerdanta ɓe. sei o nangi habre be maɓɓe diga ɗoɗɗon ha ɗoɗɗon o doggi o waɗi dow hosere, nden ɓe ngaɗi ka fiɗugo mo be kuri. ha ɓe ɗo fiɗa mo be kuri ɗo totton ɓe mbarimo. to hanko nanema o tori Allah diga nyande o silmi. wato imanu sahabo en to a nani no imanu maɓɓe wa'i sei to ɓandu maɗa nyongi. hanko o Hamiyu Dabri o laati diga nyande o silmi o wi to Allah haɗu ɓandu mako mema be kefero, Allah haɗu kefero mema ɓandu mako. Qasim ibn Sabit ibn Abil Aqla sei ɓeɗo fiɗa mo be kuri ha ɓe mbari mo totton ha dow hosere. nde ɓe mbari mo totton Allah sei yerɓi dabbaji feere wi'eteɗe dabru, ɗon bana nyaaki amma ɓuri nyaaki mawnugo, kanjum sei ɗi waɗi tari mo. ɓe yiɗi ɓe yaha ɓe wara ɓe ta'a hoore mako salori ɓe yettugo mo salori, ngam dalila ɗume Allah reeni mo. alkawal ngol o hosani Allah diga yande o silmi o wi o metata ko hawtugo be kufri o, to Allah sallitay kefeero wara mema mo.
sey laati haa ɗoɗɗon ɗo oɗon haa waɗi wakkatiyel nden Allah waɗi mala'ika en wari jippi yimɓe ɗo laara wari hoosimo waɗɗidi be makko ƴeŋidi be makko asama kanko o laati kefeero memaymo ɓaawo islama to kanjum ɓe mbi irum majum on sey Umarul Futi roni kanjum waɗi hanko fuu ɗabrire makko yi'aka o ɓandu makko yi'aka haa nokkure nde o saydinaɗo to ɗo nder maɓɓe nden ɓe nangi Hubaybu ɓe nanta Zaid ibn Dusinna ayi Zaid ibn Dusinna hañum on ɓe koosi ɗum ɓe yehi ɓe haɓɓi ɗum haa watta ba ñalɗe nogas nden goɗɗo wari sooditi ɗum be dalila mo ɓe mbarino bawa mako ha Badar ha ɓe soditimo ɗo oɗo jooɗi hanko Zaid ibn Dusinna ha o jooɗi o ɗonno ha nder saare ɓe ɗo haɓɓi mo be nanta sarka be ko ɗume nden ɓe wimo jango ɓe mbarata mo sey o wi'ata ɓe hokka mo laɓi nde ɓe hokki mo laɓi sey o laɓi hoore mako o wo'ini ngam alaada maɓɓe hamɓe to ɓe mbari goɗɗo ɓe tiggan mo to o yiɗi o wo'ina ɓandu mako ta ɓe laara ɓandu mako o ɗay ɗoɗɗon on o laɓi hoore mako ha oɗo jogi laɓi ɗo sey ɓingel debbo man ladi wari ha mako nde ɓingel man ladi wari ha mako sey debbo man wooki wi ha oɗo ɗo ɓe mbaran mo jango nden jotta ɓe hokki mo laɓi oɗo hokki mo laɓi nden nda ɓingel mako sey o wara tawi Zaid ibn Dusinna ɗo fijina ɓingel man hokki mo tuffahu oɗo nyama sahaban annabijo sallallahu alaihi wasallam ha oɗo haɓɓi oɗo joɗi ɗo Allah on ɗo yerɓana mo nyamdu ndu o nyamata ɗo yaqinaku kanjum waɗi wakkatiyel ɓe mbara mo hanko Zaid ibn Dusinna hanko on waɗi do alolluka o wi allahumma asihum adada waqtulhum badada wala tuqqi minhum ahada ɓe sottimo ɓe wari ɓe mbarimo ananta wuro Makka ɓe yaasi hillu ɓe wurtinimo ɓe mofti yimɓe Makka fu wara on o wi ɓe accamo o nafa raka'aje ɗiɗi sey ɗe laati ɗum sunna on ha kala mbareteɗo fi sabilillahi fu o nafi raka'aje ɗiɗi nde o timmi noon o waɗi do'a man ɗo ɓe wi ɓe mbari mo ɗo o yaaliri babal man pat heferɓe man wala mo hitande man tawi ba wi allahumma asihim adada Allah limi ɓe pat maɓɓe waqtulhum badada ɓe pat maɓɓe Allah mbari ɓe Allah luttebo ko goto nder maɓɓe to hamɓe ɓe tati ɗo hamɓe on ayare ɗo jippi ha dow maako wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah goɗɗo ɗo soora yonki muɗum ngam ɗume ɗaɓɓutugo yerda Allah ayi hanko Khabbabu Hubaybu be Khabbabu ɓe wawan no ɓe habto amma ɓe sali habtago sey ɓe yofani hoore maɓɓe kamɓe ɓe arti ɓe waɗi koye maɓɓe fi sabilillahi to irum maɓɓe ɗon ha nder sahaban annabijo sallallahu alaihi wasallam nder man irum ka en bollino ala Abu Ayyub al-Ansari ko waɗi no hananta maɓɓutogo Qustantiniya ayi goɗɗo hoosi hoore muɗum sakkini caka heferɓe do ɓamtugo kalimol Allah nden ɓe ɗon mbi'a aa ay o halki hoore mako wala tulqu bi aydikum ila talukati nden woɓɓe sey fooɗi ayare ɗo ɓe mbi wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah ay hamɓe ɗo ɓe waɗi ɗum ngam ɗume ngam ɗaɓɓutugo yerda Allah ɗuɗɗum nder sahaba fen andi no waɗi ha kono uhudu annabijo sallallahu alaihi wasallam wurta o ƴona o wi'a moyjo on sorata yonki muɗum soda aljanna sahabajo ɗo wurta o dara ɓe ɗo haɓa oɗo haɓa ha ɓe mbara mo o wi'a moyjo on goɗɗo bo umma seede sahaba en waɗi bana 10 ɓe pat maɓɓe ɓe soori yonkiji maɓɓe ɓe soodi aljanna to haɗo kanjum on sappa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah ɗume on waɗi kanjum imanu sahaba en annabijo sallallahu alaihi wasallam irum majum heɓata ko zamanu ɗen jotta irum satugo imanu maɓɓe be nanta yaqinu maɓɓe ɗo je maɓɓe hamɓe man tan kanjum waɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam o wiyata inna allaha faddala ashabi ala jami'il alamina Allah ɓurni sahabo en mako ha dow kala takle fu ngam satugo imanu maɓɓe be sembuɗugo imanu maɓɓe to irum maɓɓe wala meɗai metata ko ha darangal kanjum waɗi hamɓe yonki maɓɓe wala no fotani ɓe dow shani annabijo sallallahu alaihi wasallam amina nasmana shirina sabtiga marwatillah ay ɗon nder yimɓe goɗɗo ɗo soora yonki mako ko oɗo sooda yonki mako ngam ɗume ngam ɗaɓɓutugo yerda Allah jamirawo sewowi wallahu raufun bil ibadi jamirawo o kinnotoɗo ɓe nanta jeyaɓe makko to a laari siyago wato kala ayare fu to a yiɗi a hefta sirri maka sirri ayare man laaru no ayare may timmiri to ayare ɗo nde timmiri a tawan ɗo sappa mako saali ɗo ko kuma woodi wolde ɗunde ɗo takki ha totton ayi ayare arandere wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tusharuna ko nden ayi haɗɗo bo fasbu jahannama fa inna fasbu jahannama wa bisal mihadu ko nden ayare ɗo sende warde timmirto inna allaha raufun bil ibadi ayi jomirawo wi'ay ma warjitanɓe kanjum yimɓe mbalaga ɓe mbiyata ko ndeyi
adamu zikri ma isharatan ila zikri ablangu mina zikri, hunde on a yewtayde a sappande sappugo a sala yewtugo nde amma a sappinde nde ɓuri balanga dininta wolugo nde. ayi haɗɗo jomra wi woodi woɓɓe fere ɗon hamɓe ɓeɗo soora yonkiji maɓɓe ngam ɗume bo ngam ɗume soodugo ɗume yerda Allah, ɓeɗo ɗaɓɓita yerda Allah tan kañum watta ɓe waɗa non. jomra sawi wallahu raufun bil ibad, jomirawo hanko noni hinnowo jeyaɓe makko, mana hanko tan andi ko o yerindani irum ɓeeɗo ɗo. Nam يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الناس يا الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. جميع يا المؤمنين ادخلوا نستي في السلم nder diina islama kaffatan on fuu moɗon wala tattabi'u to tokke huɗuwatu ɗate a sheyɗani sheyɗanu innahu kangel ɗo lakum ɗo moɗon aduwun ngel konnel mo binin wanga konnagoyel nga. jamirawo sewoloni muminen haɗo ya lazina amanu utkulu fi salmi kaffa, jangirgo fi salmi nafi'u be ibnu kasirun tan ha nder qurra'u el ashru ɓe jangiri, luttuɓe pat ɓe jangiri ya lazina amanu utkulu fi silmi. to ɗume woni kalimor silmu ko salmu? ay hamɓe araɓɓe ɓe latakeno ɓeɗo nasta sulhu, ko no woni sulhu be fulfulde ɓeɗo mbiya jajji ko jonde jam, kanjum on sulhu en joɗo en gaɗa jam ta en haɓa wala haɓre hakkunde meɗen. nden haɗɗo jomirawo ɗo wolwana woɓɓe nder julɓe o wi ya alladina amanu udkhulu fi silmi khaffa. to kode yake woɓɓe irum aɗa ibnu adiyat al andalusi benanta baydawi nder boɗi ɓe tafsiru ɓe mbi'ata ayare nde jippi dow moy dow abdullah ibnu salam, nde jippi dow abdullah ibnu salam benanta abrubu maɓɓe e ko nandi e maɓɓe ngam dalila ɗume ɓe silmi. nde ɓe silmi se ayi abdullah ibn salam oɗo nder yahudu en ɓawo o silmi se laatake oɗo teddina asawe, nden bo o yarata kosam geloɗi, o ñamata kusel geloɗi. ɗuɗɗum nder yahudu en silmuɓe fu se luttidi be al'ada kaɗo ɗo. to ayi bo julɗo jumɓare teddinta asawe, nden bo ñaman kusel bo ko irum gelel ngel Allah dangni ya alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum en passirino ka. to hanko ndamoɗo o silmi amma oɗo luttidi al'ada yahudu en dow maako ayare ɗo jippi kañum jomra wiya alladina amanu kulu fi salmi kafatan ay naste dina ka ka fuumaka taway on nastiri wakkere kazare on luttiri wakkere kaza. amma ɓayirno ashur o wiyata aa ayare ɗo nde ɗo wolwana ɗume, nde ɗo wolwana en haala en mbino ayaje caliɗe ɗe jippi haala ɗume, ɗe jippi haala sulhu hudaybiya. ay annabijo sallallah alih w sallam o waɗi no sulhu benanta heferɓe makka o nastata ko wuro se mawri. ay ha sulhu man ɗoɗɗon on ɓe wallini habre hakkunde maɓɓe duuɓi 10 wala hakkunde annabijo sallallah sallam ɓe quraishu habre wala duuɓi 10. nden ɓawo ɗoɗɗon bo nden ay ɓe wi annabijo ta nasta wuro makka ikka se mawri lora. ɗo noni sharɗiwol ɗiɗaɓol. sharɗiwol tataɓol bo kala mo ummi ha maɓɓe doggi e annabijo fu annabijo lorna mo, amma to goɗɗo o doggi diga annabijo warti e maɓɓe annabijo lornatamo. nden nayaɓol mo yiɗi nastugo alkawal annabijo nasta, mo yiɗi nastugo alkawal quraishu nasta. ɗoɗɗon on bakru nasti alkawal quraishu, nden kuza'ata nasti alkawal annabijo. to ɗo ɗum fottanay ɗuɗɗum nder sahabu en annabijo sallallah alih w sallam, ɗum kisa lolluka on. ha nder man mawɓe irum seydina umar hanko o yerday o wiyata annabijo sallallah alih w sallam alasna ala haqqin en wala dow gonga na, dina men laatay gonga na.
hamɓe ɓe laatay dow fewrena to ko hatta en haɓugo be maɓɓe en mbi'a en ngaɗan sulhu. Seydina Bakar telɓimo o wi innahu nabiyullah la ya'malu illa bil wahyi, o wi hey hanko dey o annabojo Allah, ko o waɗi ɗo ɗum umrore Allah o wari ka. Seydina Umar ka fottanay ɗum. ɗuɗɗum nder sahaba en fuu kanjum waɗi ayi ñande man annabi sallallahu alaihi wasallam nde o datti o wi ɓe loja wallahi ɓe pat ɓe sali. Sahaba en annabijo en ɗo andi no ɓe woni no be annabijo, en laara no Suhayl ibn Amr tindiri ni ɗo taare maɓɓe. Wato ɗo koye watta en wongina ka en anda wodi mawaqif ɗon al istisnaiya, nokkuje goɗɗe feere ɗon ɗe shatata sei to goɗɗo waɗi istisna'u hitata ko goɗɗo dow maje ngam ɗum haal on. Ngam en laarano no ɓe woni. Suhayl ibn Amr no o tindiniri annabijo, o wi o yeyotoyi annabijo irum no o yiri annabijo woni be sahaba en muɗum ɗo, ko da laamu Kisra yottay non non be Kaisara. Ngam annabijo ɓe pat maɓɓe o wi sahaba en ɓeɗo joɗi ha yeeso annabijo ka annahum alayhim ɗayru, ɓeɗo de'iti shiru a wiya colli woni dow maɓɓe, wala mo wawata ɓamta hoore muɗum ha yeeso annabijo sallallahu alaihi wasallam. Nden annabijo to harti tuuti ɓeɗo arotira hananta hoosugo kartudi annabijo, ko moye folira yeeso muɗum. Annabijo to nangi ɓeɗo haɓa dow nangarɗam maako, to o umri arati ko ɓe watta umrore maako e yino o tindiniri ɓe. Amma wakkati annabijo dakti wiɓe ɓe dakta ɓe sali, annabijo wiɓe ɓe loja kelodi maɓɓe ɓe sali. To ɗo memi daraja maɓɓe haɓe sahaba en aa haal on yakel on ngel wari ngel ɓuri ɓe sembe, mana isti'abu magel sali satugo imanu maɓɓe. Nden ayi ko nden ko annabijo wiɓe ɓe dakta fa ɓe artino ɓe waɗino bay'atu ridwani, ɓe sappi ɓe soori yonkiji maɓɓe ɓe soodi aljanna. ayi abi sahili hankon artino en ɗo bolano ala mako koney e Abu Sinani hankon arti sappango annabi sallallahu alaihi wasallam, sahaba pat wari wali ɓawo mako. To haɗo o wiɓe ɓe waɗa ɓe sali, ndano ɓe ɗowtirintamo ndano o woni ha maɓɓe, amma nde o umri ɓe waɗɗo ɓe sali. Kanjum waɗi woɓɓe nder maɓɓe famay ay kanjum on zippini a surol fatana ina fatana laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al masjid al harama insha Allahu aminina muhallikina ru'usakum wa qasrina la takafuna fa'alima ma lam ta'lamu wa ja'ala min duni zalika fatan qariba. ay jomirawo se waɗani ɓe ɗum albishir on, ay ɓe nastan wuro ɗo, jomirawo on wiɓe ɓe nastan ɗo ɓe nastan, amma ɗume on watta hamɓe ɓe watta insiya ukongol annabijo. Kanjum jomirawo fi ya lazina amanu udkhulu fi salmi kaffa, on fuu moɗon naste nder jajjiɗo, naste nder sulhu annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo, tokke annabijo fuu ha annabijo ardi fuu tokke mo, ta on nana hunde wonde feere torɗi ha ɓerɗe moɗon. Kanjum en wi mawɓe nandi Sayyidina Umar hanko woni arrajulu sani ha annabijo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ha islama fu en andi hanko woni imlaqul islam, ma pindi dina islama. Amma o wawai waɗugo isti'abu wakkatiyel man. No waɗi annabijo yerdi waɗi sulhu ɗo, annabijo nastai haɓiɓe maɓɓe, no waɗi annabijo yerdi nastata wuro Makka, annabijo wayliti haɗɗo modi ɓe wurtini fikuji ɗuɗɗi hananta ɗo nder majum ɓe mbi ayi islama na kafahi wangiri ba. Ngam ɗume annabijo sallallahu alaihi wasallam wardi ɓe yimɓe 1400 hananta Hudaybiya, amma be yimɓe noy o wardi fatu Makka ɓawo duuɓi ɗiɗi, sei no wardi be yimɓe 10,000. islama sei yaaji nder salmuɗo dedei no kafahi yaalirayno, mana yimɓe heɓi tafarungu jotta ka wala habre, jotta ka dawa nani ma ikrahu ɗume islama ɗume on hujja barahin, a wara ɓe ittina hujja nda dina Allah ndano ka woni nda gonga a tokka dow majum. Islama wi itiri kanjum waɗi nder duuɓi 3 islama sei yaaji dedei no islama yahayno duuɓi 10 ko salino sanadi ɗume sanadi salmuɗo. Kanjum waɗi woɓɓe mbi hanko Tahirul Ashur o wi a ara ɗo na dow Abdullah ibn Salam de jippi ba, de jippi dow mumuni en fuu muɗum hananta haala sulhu Hudaybiya. Allah zai sallam kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan, to tokke ɗate shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Kangel ɗo ngel konnel wango konnagujon amaden arten fasiro ɗum ga nyalamaji shalil Allah famne en subhanaka la ilma lana innama allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi